ina o kalal burfi ni urabanga jom terese on ko tanga ya ma o amkene ne wa ni wa bismillah ma katanti le ñol e radio kokuriko news yewtere maande kewon da wadde o do waktu jettimo bismillah ma bandira jamiya mon bandiraɓe tedduɓe woɓe heɗade yewtere meɗen yetteɗe dankowan nder haalirde meɗen kokki ko woni kala salminama inde muɗum tawiɗo wonde yettode muɗum ɗum noon to kaɓirde dow rowi to woni toon ko ceerno Yaya Dia woni ka kaɓirde kakkiɗiɗe ko Aminata Sire Bassum ɗum fi yewtere nde ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katante leñol ko Agname Yeroya ɓe yewtere meɗen amu koli sal so tawi dilli e nder rendo pulagu hakkillaji kewɗi kene jogui ko ciftorta ganduɗa mawɓe ciftora ko ɓenni e yontaɓe ɓe mbawa teskade ko goni e dow muɗum ko sukaɓe ɓe kamɓinen mijo ko arata nde won noon aduna ko baɗe tati hanki hande e jango wadde bandiraɓe tedduɓe hande kam yewtere foof ganduɗa udditnde e nder haalirde walla e ayaw windere nde tengti kadi e ɓen ɓe ganduɗa fofiroɓe ɓamtare irtoɓe barñede ganduɗa gam ndimagu sikki ala hay sinno jomum haalani titode nde fayi hande ko titode nde haali hoore muɗum wadde en calmini ɗon dendangal kalirde ko wayno ganduɗa haalirde fulde dubango e hartal haalirde ganduɗa bambilor fama en calminat ɗo ganduɗa haalirde haayre laawu haalirde windere calminen ɗo haalirde fondu ganduɗa yewti pulagu calminen haalirde dingiral fulɓe wadde noon calminen ha toon to plas speaking calminen dendangal kalirde ɓe ganduɗa ha toon to mbur rendo calminen dingiral fulɓe e sengo sky e haalirde rendo wadde bandiraɓe tedduɓe hettiɓe eɗen gandi hande ngal ɗo ñallal eɗen mbawi wiide ngal ko jamma ganduɗa sunare jofi e ñalawma ha joni tampere e holi ɗum jaltugol aduna on mo ganduɗa ko jontaɗo windere on mo ganduɗa ko jontaɗo e nder yonta muɗum jontaɗo ganduɗa timtorgal e nder yontaji garoji holi on mone min foof ne wawi jaɓade ene wawi wiide ko Nelson Mandela ɗum noon tan kettoɗen gacci seeɗa gartene mbaɗi yewtere ceriya eɗen nandire de eɗen nanodira otanu marma mudu ali jawli tabal defa yon jugala mbalongoijoode mada maysara samma yewtere meɗen nde sikki ala kono mbiruɗe ni wonde faaro windere faaro windere koye yalti aduna kono noon yadani e gacci ɗum mawɗo Samba Diop leele ene hewno wiide wonde yo Allah suran jamaro maygir kersiningen o maaji ɗo leeso eɗen gandi noon Nelson Mandela kañum wona nde ɗon mayde maayi mataw wiyeede maayi ko bak tan woneɗen gandi Nelson Mandela
so tawi en artidima ko wiite ko ayawo ganni no mawde men musidde meden no tijani an hewno wirudde ni o mo jiya e sagataabe be ganda den be mayata majjata kaati ngurdam sen lutti maye Nelson Mandela den gandi ko gorko mo ganduda wonno do horejo leedi Afrique du Sud ganduda dani e der leedi do leedi nyalaade kewde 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 ko wona sen holidu jibinede ganduda tawi landa ina ton e fedde ganduda witende ANC tawi de fedde de wada hitande ujore e temede jeenay sappo e didi tawi ganduda kanko o yiyaade taw andu jagal ngurdam den don fedde dubi jeegom o yi aduna e der hitande ujore wala biye nyede sappo e jeetati dowri jeedu buru hitande ujore e temede jeenay sappo e jeetati ko den Nelson Mandela yi aduna wadde non fodde dubi gadidi dum fodde dubi jeegom so tawi go fulala jibinede e dow dum wura e dum don jogodi don mijoji mawnina dum sembina dum ha wonta gardido de don fedde bandam men dum do wona hunde be kono non dum foye wadde non buri titi ko wonde e fedde wurda e fedde wurda e wurande fedde ha mijo fedde de wawa yottade tawa kadi ene tawa kono dum fu kadi wadde non wol ko buri sadde mijo fedde go yettade tawa ene tawa darto hen kadi wonta do jodeteno ene namne ndokke min gedal mon do wonta don dokko gedal e ngam sanga dum fu e wadde non buri hawnade wontude dokko go gedal yejjita wonko wadano taw yejjitiri dum ko hakkilantagal wiide wonde ko mbadanomi ko haadi ndukannomi ko feewaani yeddo so le dokko huunde feewaani so tawi yalawmaaji ngarti kañum ene foti wadde ko feewi bo woni den ciftoro kongol Abdul Bokar Al Dumla Tour Ibrahim tonto Dabir ene wino wadde aduna way ko no carte wurini so tawi do be kewno haaldude sa dakki bande en mu wadde non hedi ko hollo mudirte holno mudirte bele ko hollude mbawka mbawka woni sa waawi neddo keedantaamo e ko waawa badanaamo sa waawi neddo keedantaamo hakkude makko e baawdo mum kadanaamo wadeede ko feewaani bele waawde ko waawde fiide waawde sokte waawde hadde teddungal waawde ittude neddaagu neddo waawde wasde fondude yimbe rewnon welira banda men dum don so tawi wonno ko tindol walla so wonno ko koydon eden gandi feeni e on biteedo Nelson Mandela dum non keteden gaaji di wagane ma ta ko jama par jane gure am nyaade gole Nelson Mandela so tawi en nani ngul do jimul eden gandi banda men dum do won ko halas Nelson Mandela sino hande wonno ko yangi sino hande wonno ko inde sino hande wonno ko bela ba ko wonde fu so tawi awlube ganduda denti wala ganda wodbe jaarobe so tawi jodima eden gandi neddo yewtuste ko kono mum en ede wawi ganda be siftinde en lambe mawbe ganduda yonnunobe laamuji men walla jambare be mawbe
ummaninoɓe moƴƴinde yontaaji mumen ko wayno Seyko Oumar Al-Fouti en, ko wayno Souleymane Racine Ball en, ko wayno Alpha Yaya en, eɗen nganndi ɓen so tawii eɗen kaalino toon Mandela aɓe kaali siftoreen. Wadde noon eɗen nganndi worɓe golliiɓe golle maantiniiɓe ko wayno Samoudi Touré en, worɓe golliiɓe golle maantiniiɗe ko wayno Malamin Darame en, ko wayno Moussa Molo en, sikki alaa e golle keewɗe mbaɗaama maantiniiɗe ɗe aduna ngannduɗaa waawa yijidde. Eɗen nganndi Juma Kenyata en golli golle maantiniiɗe dariima ndadii jiɗi ngannduɗaa waɗde golle maantiniiɗe e ndeer nguurndam mumen taw waawataa yijiteede janngo e jam. Eɗen nganndi noon neɗɗo o golle mum tan e balle muɗum, kono noon wonko maayataa, wonko yejjittaake. Hannde holi ɓaleejo e ndeer winndere mo ñaaƴirtaa Patrice Lumumba, holi ɓaleejo hannde e ndeer winndere mo ñaaƴirtaa Kwame Nkrumah, holi ɓaleejo hannde e ndeer winndere mo ñaaƴirtaa Thomas Sankara, hol ɓaleejo hannde e ndeer winndere mo ñaaƴirtaa Oumou Niobe. Ndeke so ƴeewtidiima e ndeer heewɓe e winndere nde dariiɓe darnde, holko foti wonde, holno foti waɗireede, holno yimɓe nguurdirta, nguurndam moƴƴam tawa gooto fof ene heɓi geɗal muɗum ene haaniri ni. Wadde noon so tawii en dañii baadone Nelson Mandela ene haani ɓe ciftore, kono kadi sen mbaasii baadone Nelson Mandela ene kadi haani kadi ɓe ciftore. Wadde noon eɗen nganndi hannde ko ɓuri koo haawnaade, en keɓii geɗe ɗiɗi kawri ɗi, holi heen geɗal laamɗo hannde ɗo teskeede e ndeer winndere ndee gena waɗiima ko ɓaleejo woni Barack Obama. Mawɗo ngannduɗaa ɗo teskeede e ndeer winndere ndee to baŋnge darnde, to baŋnge micciyankaagal, to baŋnge hare, to baŋnge laamu njoongu, to baŋnge nuuɗal, to baŋnge yidde jam, wonnoo ko Nelson Mandela. Wadde bannda men, to baŋnge jam yamaagal wiyaama ko enen, to baŋnge laamu aduniyankewu ngu wiyaama ko enen. Wadde noon ɓeen so nguudi heddii ko enen heddii ɓee holi enen, mbele en njooɗo tan eɗen petto, eɗen mbiya ko minen njeyi fof, minen ngoni fof. Mbele eɗen njooɗo tan eɗen caɓɓitoo, eɗen mbiya min kaɗaama to, min kaɗaama ga. No tijaani nan heewno winndude ni, en ndiiwaama jeeri, en ndiiwaama waalo, en ndonkii hecce ɗo hakkude. Wadde bannda men, hannde sen nduttitiima e yiyannde ngannduɗaa ɓeen ɗoon wiitinooɓe Martin Luther King en, e woɓɓe e woɗɓe Malcolm X en, e woɓɓe e woɗɓe Samoura Moussel en, e woɓɓe e woɗɓe, sen ƴeewtindiima ganndi en e ko nanndi heen, kaaleten tan ko waɗee jaamreeɓe. Kono wallaa yonta men hannde ŋakkaani jaamreeɓe, kono noon neɗɗo haalirantee mawɓe yawtuɓe ko haa hakkille makko dartoo kanko ne minne holno mbaɗanmi. So yontii janngo haaleede minne ne mi waawa haaleede no ɓeeɗoo kaaliraaɗi nde wa noon haalata neɗɗo tan ko ngonka muɗum ka. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, en mbaasii ooɗoo jaambaaro biyeteeɗo Nelson Mandela. Ndeke noon ngannden koye joyi lewru sappo e ɗiɗi, joyi lewru sappo e ɗiɗi jaabtiima sappo e jeetati lewru jiiɗi, sappo e jeetati lewru jeeɗiɗi hitaaɓeɓiree temedde jeenayi sappo e jeetati e Nelson Mandela yi'atu. Wadde noon joyi lewru sappo e ɗiɗi hitaaɗe ujunnaaji ɗiɗi e sappo e tati e de Nelson Mandela yalti atu. Ngal ɗo daawal duuɓi capanɗe jeenayi joyi, holko ŋakki duuɓi joyi heedi ɗum wonde temedade temedande ngannduɗaa ko ganndal teski, ko heen waylo wayloji ngarata e kala duuɓi temedere, hawruɓe heen fof ko ɓeen mbiyetee jiidi yonta, yonta ko duuɓi temedere. So a teskiima ɗiin ɗoon duuɓi temedere ene hasti tawa wonnooɓe sukaaɓe ɓee ngontii mawɓe, wonnooɓe mawɓe ɓee ngontii nayeeɓe, wonnooɓe nayeeɓe ɓee ko heewi heen tawa tumɓiima leddi leydi. Wadde bannda men, koɗo ngonkaaji keewi waylodirde, koɗo ɗemngal wuurata walla maaya, koɗo pinal ɓamtetee walla lesɗinee, koɗo wona galleeji famɗunooɗi doole, njoktoo doole, wona galleeji joginooɗi doole, famɗita doole,
walla won galliddeji pamɗunoɗe doole jokka e famɗede doole walla ɗiye jokka e hewde doole. Kono bandamen e nder ndeɗo temedande sen ƴeewi to bange hannde ko wayno ɗo e leydi Farays yimɓe golliɓe seɗɗa no golla ko wayno rewɓe ɓe wiye wallude joni haada dani sukaɓe nagam fodde ɓen ɗon sukaɓe aɗa timmitinane toɓɓe ma to bange ko wiite ko retraite foftanade golle. Wadde no neɗɗo no golla golle o sowane golle ɗe fodde moƴƴere nde no jomiraɗo haalde qur'ana wonde kala golluɗo gollal moƴƴal gotal o yoɓe sappo mum. Kono noon gotal gongal ngal ko gotal gongal tan. Wadde noon darde Nelson Mandela gurdam mum goƴa mum e liƴƴol ɓaleeɗe ɗe won e yimɓe cikkata tan o ko ɓaleejo ene haɓano ɓalee haa wonti neɗɗo mo ngannduɗaa baawɗo daraade haala waawa taƴƴe laato to baŋnge laamu aduniyankewu. Yimɓe paamoy ay ooɗo Nelson Mandela nde ko o wonaa daraniiɗo ɓaleeɓe tan alaa o ko daraniiɗo winndere. O Nelson Mandela wonaa calinooɗo tan halfeede alaa ko caliiɗo kadi faaji. O Nelson Mandela wonaa tan calinooɗo ɓureede alaa ko caliiɗo ɓurondiral hakkunde aadey e ballu. Wadde noon ɗeeɗoo geɗe moƴƴe so tawii ɗe ndenndaaɗe denndinaama aɗe mbaawi timmitinde ɗiin ɗoon duuɓi joyi wadde seɗɗa jan wadde e duuɓi makko capanɗe jeenayi e joyi bannda men wiye duuɓi temedere. Wadde noon sen teyi mbiyen ɗiɗo duuɓi temedere Nelson Mandela ko temedande. Wadde Nelson Mandela o waawi innireede yonta. Nelson Mandela mo teewi ƴiiƴam jogiɗo yumma e baaba no wona yoga. Kono Nelson Mandela o darnde e miijo gollal gonka ndere boowal. Holli heen maayɗo hannde, holli heen maayɗo ñande joyi lewru sappo e ɗiɗi ujunnaaje sappo e tati. Ko Nelson Mandela mo teewi ƴiiƴam o ɗum ɗo ɗum ɗo ɓeeɗo ngal ɗo gollal siftinii en bannda men nde nelaaɗo mo jami kisi yalti aduna wondiiɓe makko kolliti. Kala mo ngannduɗaa ɗewannooɗo Muhammadou ko teewi ƴiiƴam o oon kam yehi gasnii gollal muɗum. Kono kala ɗewannooɗo geno mo maayataa o oon ene hetti woni rewde geno keddiiɗo o ko teskaade gollal gaddanoongal ngal o ko nelanooɗo yo addu addi kono nelnooɗo ɗum o ene hetti. Wadde noon Nelson Mandela mo miijo o Nelson Mandela mo darnde o on maayaani ete maayataa. Nelson Mandela innde muɗum yiɗi e pempeji aduna. Nelson Mandela teskaama teskuyaaji maatiniiɗi so a yii ɗum kanko fof e heewde tampere ko gorko mo ngannduɗaa ene heewi ɗo yiya tawanii ene mosa kewɗo ƴaleede e nder woddiiɓe muɗum. Nde wan noon addante neɗɗo tan timminaade walla ñirbinaade ko woni nder ko feeña boowal. Wadde Nelson Mandela fodde darnde daraade nde haa e jincudi keɓaade ndi ko noon tan de haani waade. Sen duttiima noon caggal seeɗa mbiyen Nelson Mandela jaaɗo hannde o wonno ko hooreejo leydi Afrique du Sud dañi heen ko huunde haawniti fini waddaa toɗɗe hawi hanndi laami. Ƴeeweede Nelson Mandela heɓi lefol laamu holno o naatiri ni no wayyoodde no way welde eno way yurminaade. En njiɗi mbiyennoogaas e jeeɗiɗi lewru nayi ɓuru hitaade ɓumere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e nayi nde o jooɗoto e ndeeɗo jaɓɓere e nder leyɗeele winndere nde fodde capanɗe nayi e ɗiɗi mawɗo leydi ngarii tawtoreede e wiide mum jonde jam. Fodde ngannduɗaa kone tolnoo e ujunnaaje njoyo aade taccii keeri leyɗe ngarii tawtoreede ngal ɗoo ñallal tedduga. Wadde noon bannda men ɗum ɗoo wonaa huunde meere
mbele Nelson Mandela laami tan ko leykal walla ala ko leydi timmuti so tawi ko leykal wiyema fa ko neddel waawi laamade leykal kono ɗum kam firtiima koyɗol Martin Luther King firinooma e Nelson Mandela kono kadi firtitaama e Barack Obama janngo ene waawi wonde Ibrahima Muhtar Sarr mo Mauritanie ɓaawo janngo ene waawi wonde jaabaaro goɗɗo waaɓe no maɓɓe ni e bannda men tesko ɗen ndin ɗon leydi ndi ngannduɗaa banndi ko ene tolnoo e cappanɗe nayi e jeegom million e temedde jeenayi e noogas e tati haade ɗum ɗo wonaa huunde famarde ɗum ɗo so tawii woni e njiimaadi neɗɗo wona saa ko neɗɗo neɗɗiiɗo baawɗo yaadude e bannda men eɗen nganndi noon baa makko kanko Nelson Mandela biyeteeɗo Gatla oon e hooli muɗum wonnoo ko laamɗo ngannduɗaa ko adiide ko jibbitee kanko Nelson Mandela o wonnoo ko laamɗo timmu ɗum fof e waade noon nde Nelson Mandela jibbinaaawdiretmede jeena wiiɗen e sappo e jeeses kanko Nelson Mandela o naatii janngo o golliima golle maatiniide e ndeer écolaaji makko teskaama heen kanko ko jibinaaɗo tan jibidinaa e salaade yawaani hayso woni noon nokkuɗo jibinaaɗo o eɓe joginoo ɗoon caɗeele haa jibinnoo hakkunde caɗeele ɓaleeɓe e raneeɓe raneeɓe ɗe njiɗi jiimde ene njiimi ɗumene dow fenaande haa fedde mbiɗen wiyeteende ANC wooda hitaande ɓumire temedde jeenayi e sappo e ɗiɗi o jibinaa kanko caggal ɗum o mawni kanko hoore makko o roni e ɗiɗɗon miijuuji kono ɗum fof e waade noon ndeen kamɓe e ndeer ndiin ɗon leydi ɓe joginoo tan ko yiyande nanondiraande so baŋnge hakkillaaji holi ndeen yiyande nanndiraa toon ko ƴeewen fawde e juuɗe meeɗen ɗe e ɓalee ƴeewen haɗde ɓe fartaŋŋe ƴeewen haɗde ɓe teddungal ƴeewen wonnude ɓe e bonnande ɓe kono noon ɗum wonaano e on sahaa huunde nde ngannduɗaa winndaande nanondiraande laawɗinaande e ndeer ndiɗɗon leydi eɓe kaɓa e ɗinɗon boneeji wonko fotaa wondi ndeke bone ko ɓuri ɗum ene ñekee to les wonde ko mbaɗaten ko mbatten ɗum kuulal ñaawen ɗum pawen e dow maɓɓe e kala ko weli en e ɓe ɗum waɗi ɓe ngannduɗaa kamene ɓe ndarni ñaawoore ɗi mbiyata apartheid woni ñaawoore fawde raneeɓe e dow ɓaleeɓe ndenndataa janngirɗi kawrataa e ñaamirɗi njooɗotaa ko e poftorɗe ndenndataa mbelemmaaji to ɓuuɓi ɗaati weli ɗo ko boɗeejo haandi heen ɗo ñaaɗi metti haamni ɗo ko ɓaleejo haandinaa heen ɗum fof ne dogee dartaaka ene woyee holno safirtee ine woyee holno mbaɗeten haa hitaande ɓumire temedde jeenayi capannayi e nayi ko ɓuri soseyeene woyi ko waɗetenoo e dow suuɗaare ko waɗetenoo mbaɗeɗaa tawa alaa to mbitiɗaa ñaawoore lelna jooni kam nattii welaaɗo tan waɗa nattii jaasɗo fof fof e banndu mum o haandaani ko leydi e hoore muɗum jooɗii ñaawi wonde kala boɗeejo yo yaɓɓu rippa e dow ɓaleejo no weldaa e wonnoon kam jaggaa ko neɗɗo goɗɗo oo jaggaa ko goɗɗo banndiraaɓe tedduɓe koni woni ANC jokki golle muɗum wii ndeke noon ngannden koye aadi ko nii woni darnde ndee ndeke ko ndarinoɗen ko ɓeydoɗen tiinnude pille paɗe men ɓeydoɗen dadaade ɓeydoɗen haɓtaade ngati wonko njawannoɗen goɗɗum kadi yantii heen banndiraaɓe tedduɓe eɗen mbaawi hettaade gaaji e ngartina mbaade yeewtere yamariage jama beenga baŋŋeo asra hulay bayi ummu sambasire
pariro amad ya mari rage jamabena bangu abule bayi umusambazi pariro amad ya yo yabila mwasara kule jabobena Thank you.
radio go di mi curade wat ye holno batisen ha giten ganduda adele de so tawi itiraka kuri ichundini itire ganda kuri hakilaji ichundi mi chiyan kaga bandiram chidube be ngumitini dile godde kanko Nelson Mandela e guludi be makko o wana goto Nelson Mandela wana goto kono non o wayi e der be goloto be kono gella e wiyasini do lewru waye kode e kono o wano e der rendo makko kono o wano e der goludi makko be ngumitini ganda dille watti kala ko sokla de be jidi wadde bonande fof Nelson Mandela mi anda no kay mudde nay mudde
yarani non be woni eden don chadele ha geno wadi
yet sutraji be baraka kono be kadama ko heewi ha daani don dille ne joki e watte saha fu wodo dillu a dille re wadi it is no gasi ko le rutata buru isa re temede jene chapande jeegom de dille re non banda men bo mare bale den dille re de usare meden ko jalgu men gati chapande jeedi de jene sagata yande hen daade mum en chodama e do fenade tuddi lebbi leedi tay mayeni ko gimti mayeni ko miji en kala bandam en ben sagataabe yaa hole men hande tartotobe darde man hole men biyoobe welannoobe to tawa dum kono non bela hareji ganyam tumagu ngase vindere bela hareji edam edagu ngase vindere bela hareji ganyam leñagu ngase vindere so tawi di ngasani sa yetti binnube be a yurmi ma wadirano ni a haabino wadirano ni banda men so tawi neddo nimsi jangani su jibini jangintu neddo so tawi yitanu muhammadu maulinani so fottino ene laado o ufros wadde non bidi sikitan nano be benani holko kalden ko chapande jeedi de jeenay sagas warede e dow toñangi sabutan dilli bi yo gongalas ni bandira be teddu holno batte jaggal dum non ANC jodi micci enen non sen denaki en gasat dole meden kele mawbe meden bare mijoji meden gubbe yoginobe simbeji mbasa wawde yettade pandale mumen anbe njorto barfino ndinyo edo gongaji meden ganyeji meden batte jofreede pideeli jaadeni mijoji meden lakara ko ganyoden ko laato do bisbuji meden fodde dawal adu wadde non ko lidum wala batten joni fere wana juu ko ne wincite jeewen ruftaade dillirta to bangi micci yankagal dillirta to bangi dawru ko wite ko politik waasa tan wonde hare fitin kono non dum fo e waade non hadaade de kala dille dillude kanko Nelson Mandela kanko yeso o woni so tawama don ko jaggeteedo so tawaka ko gaddoteedo be wonnon abe gandi kanko woni gandi ko dillete ko dum wabbani ha jibino yi landa jaggede mu laabi kewdi jaggami sawdere temedde jeenay chafande jeegom didi haadaani don wudere temedde jeenay chafande jeegom e tati haadaani don ujunere e temedde jeenay chafande jeegom e nay de o soka e ganduda da o soka kanko Nelson Mandela o wada e der kaso to wite ilde murobi o wadi don ganda fodde duubi sappo e jiidi omo soka hawa rafa don bi joni non ha do rafama wona kay o rafama yo yaltine ala ko o rafama yo waylane dumbirde do itte nde do dumbirde o nafe dumbirde wonde o hitaa ɗum ɓire temedde jeenayi capanɗe jeette ɗiɗi o sokoya e ngannduɗa dumbirde wonde to wiyete ngannduɗa pulsemor o waɗa toon o jokki e nder kasoji kanko Nelson Mandela omo soke oɗo gurɗo e duuɓi ngannduɗa capanɗe jeenayi e joyi banda men e nder duuɓi capanɗe jeenayi e joyi ɗi sen ƴewtindima ɗi en ngustat ɗi sen ngusti holno mbaɗeten gitten hen ngannduɗa duuɓi ɗi o sokaɗi sa itti hen ngannduɗa duuɓi ɗi o sokaɗi mataw deke ina hawni oɗo henna gorko woni gurdam makko no yaari ha hono maaje makko yaari wadde mbawen wiide tan sen jiɗi ille ko duuɓi capanɗe jeegom e jeetati o wuuri tawi ngannduɗa omo ɗiɗi wonde seeɗa hunde e belemma wadde noon ɗiso ko duuɓi kaso e nder duuɓi o sokaɗi heewɓe jokkodiri e makko wiide wonde yo ƴeew waylude jaɓɓal aan ƴeew waylude jaɓɓal jaltiɗeɗa yimɓe heewɓe nana boowal kono waylu jaɓɓal an nene jaltiɗeɗa o wiya ala min kay ɗon ɗo fenaade ene heddi haram gasaani ko ɗum ɗo woni miijo men gurdam so yiɗi mi yaade hen ha to maayitam wadde noon
wallahi mi don ganda leydi mabbe to Afrique Sud Peter Botta kanyum arino haa makko salminde mo yewtide makko e holli mo woni miijoji a tampi a mauni a lori ara yaltu wakkango do miijo deja o wi ala min non do fenaade ene hetti so yidi mi maaya e kaso do fo e waade non bandira ribi ha o yalti e dumbirdu do o yalti e dumbirdu o naati o jokki e bange dawrugol ha ganda o hebi e leedi di o woni horejo woni horejo ide nogaase jeedidi nogaase jeedidi jewru jafo do o woni ganda horejo e der leedi Afrique du Sud di yende nogaase jeedidi lewru nayburu itaa budere temede jeenay chafande jeenay day kono non wonde mo horejo de bele joni non ko lepte tenodo wonti horejo ari yoftade bele ko bawanodo wonti bawdo ari wattade ala konko darani o wi min kapanto nomi ko gonga kapanto nomi ko fenade bi nomi ko fatto made ko wana gonga wadde non so geno newnani kam haminati e jappere mi jodi ma hande mi wada ma lambu leedi ko nyinyiran nomi wadde badi ko fewani ko ritta dum mi riwa dum mi daro mi wada ko pudu ko wadde o laami woni hen aw fini subako wadde joni o andi kanko walla de fof diwi lawol joni o ummoto don o totta goddo taw wana o mo fodondira wana o mo fidira wana o mo folla walla e gada baade holwo goddo lumti dum e tiidi danji bandiraam teddube o burdi hono non ha ganda o hokkama maade teddungal wonde ko neddo burdo yidde jam e der bi derede dum non e gandi hojomaaji yewtere meden di e dina kuuba wa joni en kettoro gaacci setan gartena waynodirde e rendago No kudin ga ga kuya ga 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 sikela yawtere meden ankari hojomaaji mudum ngari e hubde bide wonde yawtere men de batten kala jamma maunde e haalirde kokri ko to tawi waktuuji ngaduda jamdi ndi yehi ha tolnima e nogaase didi biri bawdi hojomaaji joyi yawtere meden wiitede danga waadu non wada jaabe wada muftode kono non ko buri ko yontude ko tan ko dum haalete de hande kalandel ko Nelson Mandela mo ganda danjo fartangi e der windere wiyede woni bamum genti Nelson Mandela wiyam ko baba gendi tawi ganduda nural wadani Nelson Mandela danjo fartangi e wadebe hennobe dum e itorde lanki dum dartima e wiide min gandi gonoda ko gol Nelson Mandela mo ganda balebe be wurdo e der leedi mudum haa wurbe leedele godde badi dum darogal nyemtinirgal woni kala ene nyaajira biyeto odo de jogi gonguru balew kono banda min hol kuri haawnaade Nelson Mandela innirama labbi jengirde e der windere nde tawi ni ganda koy gal mudum yettaaki don walla so yetti be taw limtinaani kono dum fo e waade non eden gandi de Nelson Mandela yalti aduna nde e dillere mawde wadi bandiraaɓe mbaddi olil gendiyankoɓe mbaddidiri tottam goto fo wi holiddu wonteɗo kala mo ngaduɗa tareni leñol ngol siftora bandum hono mum musidɗo gorto wiye Mamadou Sow o wi kam wonde katante mi nodduma dow wonadema aɗa jogino yimre ne wiye guidgol gonga aɗa wiye toon wonde so yidɓe e gilli jonti jangtede mi sifo giɗam mi haala ko woodi ha yiila hoore ganduɗo gilli mi joodi mum gongudine yitte haadi noon mbinoɗa ko goto fof mi joodi mum gongudine yitte hande so tawi Nelson Mandela yalti aduna goto fof miijoto ko gendiyanke mum goto fof miijo dariɗo mum goto fof miijo mo andi dendaɗo ndeɗo haare mo andi ngal ɗo geɗal baɗangal de ene foti muusde ɗum wadde noon minene mi miijimama ane darediɓe ma mi tuwima wadde enen fof en duwodiri en to
islam meden wonno yamiridi en wonno hanni en wadde ala ko mbawten wiide so wona wiide rendo windere yan kewgo rendo balebe rendo ganda kala jiddo gonga saribe fenande yo geno newnan en hokka en o buri Nelson Mandela wasa kadi wonde Mandela goto wona Mandelaaji dañi fartangi mawdu gorko balejo yaltude der windere de o fotino leydi Amerik nanondira jippine araraayi leydi min ndi telline darapo leydi ndi e wannoon sudaare joli e nder windere holko saabi ɗum yaadu Nelson Mandela araraayi Amerik woni darapo Amerik farays e leyɗele goɗɗe tellinaama hammimi leydi ngam hollude sunaare e ɗeeɗo darde yoga e janngirɗe ɗe o innirano e nder windere nde hannde to janngoyano to hollete toon ko jontaaɗo de yalti windere nde ene wiye Nelson Mandela. Ɗum noon Nelson Mandela ko tewi ƴiƴam o yehi Nelson Mandela e miijo o ene heddi Nelson Mandela ko min Nelson Mandela ko aan kettiɗo o Nelson Mandela ko goɗɗo janngo o janngo Nelson Mandela ko tewto ɗiɗo miijoji Nelson Mandela ko jaɓoowo goonga Nelson Mandela ko kaɓotooɗo fenaande Nelson Mandela ko jaɓoowo gollodeede yahde e rendo mum e leñol muɗum. Ɗum noon min calmini min jaari min juurima eɗen mbiye yo geno lomta en lomtinana en. Ɗum noon to bange karallagal dow rowal wonno toon ko musidɗo meɗen ceerno Yaya Alpha Dia ko daabi o deji to karallagal kakidingal ko Aminata Siré Bassum ko yewtere meɗen wiitede dangga waadu e haalirde kokiri ko hufno haalirde ko musidɗo moon Ibrahim Oumar Kane katanti leñol ko Agnam Yereyaɓe. Ɗum noon mi salmini rendo ngo fof baaboye salminama. Ura vai